Jam Allah waale mon ɓe piindi winndere ganndal. Jam Allah waale mon ɓe piindi ganndal e gannde kese. En ngartii kadi hannde altine moƴƴo malaaɗo. Darnde debbo e nder galle tigi rigi. E sawtowol bandiragel mon dewel miñiragel mon Mariam Ly, debbo mo Ndulumaaji Funeeɓe. Mo keewɗon nande sawtowol mum kala e sahaa. Banndiraaɓe, hannde ko nii tigi nayortoɗen. Ko oɗo suka debbo gonduɗo e ngaanda mo mum tigi. O wi mi Mariam, mbii mo mi naam. O wi mbeɗa resa ɗoon e wuro amen. Woni Ndakaaru Njaay Jali Joob Manngal e Diiraali, banndiraaɓe. O wi ko ɗoon jibinaami, ko ɗoon mawnumi kadi, ko ɗoon nanmi hoɗande. O wi Allah waɗi joom galle am ɗanniima, fayi laamorgo leydi. Yettiima kadi Allah newnani ɗum dañi kayitaaji, banndiraaɓe. Arti vacances, artiri Mbuur. Banndiraaɓe, ɗo artirno Mbuur, o dañi toon debbo. No daño toon debbo, ndeysaan, o resi ɗoon. Woni deuxième femme. O wondi ɗoon e oon haa vacances makko gasi, o hooti ndekete debbo ko ƴettuɗo reedu. O yettoyi laamorgo leydi, ndeysaan am, debbo o jibini caggal makko. Kala vacances fof, ndeysaan, omo arta. Haa woni duuɓi 18, o to suka debbo woni jeewo makko, o yiyaani mo. Ɓe kaldata tan koye téléphone, o wi o walaa kayitaaji. Nde fini fof ne juula, yo Allah wallu joom galle am no dañiri kayitaaji. Ceernaajo fof mo nana yaha toon, mbele ne ƴeewa no joom galle mum no heɓiri kayitaaji, banndiraaɓe. Ndekete joom galle daraaki ni, kayitaaji Allah newnani ɗum ko ɓooyi ko dasɗo debbo goɗɗo ene jamfi. Suka debbo o dañde oɗo goɗɗo gorko ɓiɓɓe ma won nayo. Banndiraaɓe raɓɓikinaade. Kanko mo jooɗi jonde tan joom galle makko alaa kayitaaji. Omo wonde e neene makko en, omo wonde e joom galle, miñiraaɓe joom galle makko e mawniraɓe e yummum joom galle makko e baamum. Banndiraaɓe, oɗo suka gorko nan to wonde e joom suudu mum toon to Mbuur. Kanko noon oɗo suka debbo mo jogii koreeji makko nana Mbuur, banndiraaɓe. Kono ɓe njii suka gorko o, ɓe keftini ɗum, ɓe nganndi oɗo kam wonɗo ɓe menno yiide ɗum. Oɗon nganndi Mbuur ne waɗi plage. Omo yaha sortie, omo yaada e joom suudu makko e suka makko. Omo yaha plage, omo yaada e joom suudu makko e sukaaɓe makko, banndiraaɓe. Ma taw suka debbo gooto tawi mo toon, foti ɓe, wujji ɓe e photo he. Itti ɗum envoyé yummum joom suudu makko jeewo. On wi, "Kaari, aɗa anndi oɗo?" Wi, "Oɗo ko joom galle ɓiyam o, oto njiiɗam." O wi, "O kay alaa ɗo njiimi ɗum, omon ɗo e nder Sénégal, omon ɗo e nder Mbuur." O wi, "Waawaa wonde." O wi, "Wallahi omon ɗo." O wi, "Kaari, hannde duuɓi 16 ene ɗanni, joom suudu mum nan ɗo muñani ɗum, ñande fof ko dow, ñande fof ko sadakeeji, kala ceerno mo nanne yaa toon, yo Allah wallu joom galle mum daña kayitaaji. Mbiya nan ɗo e Mbuur." O wi, "Eey, wallahi omon ɗo e Mbuur." O wi, "Alaa ɗum waawaa wonde." O wi, "Ko min wi." Banndiraaɓe, alaa ɗo yaano arti ɗo wonno. Yummiraaɗo wi ɓayde gorko felliti waɗde ɗum ɗoon, dewgal ngal ko ngal iwoya. Baam makko nani ɗum, wi ma dewgal itte. Ɓe njehi haa Mbuur, banndiraaɓe. Ɓe njetti, ɓe tawi joom galle ne jooɗi, ene wonde joom suudu mum, ene wonde suka mum. Toon kadi e laamorgo leydi mo resi toon debbo, mo dañi toon sukaaɓe, banndiraaɓe. Oɗo ko jontande vacances fof o arta Mbuur. Kala vacances o so timmi kadi o hoota laamorgo leydi, banndiraaɓe. O ga suka debbo nani ga wonde e ngaanumma mum, ene wonde e muñal mum, ene wonde e needi mum, ene wonde e nuunɗal mum kadi ngam fadde mo nde. Banndiraaɓe, yummiraaɓe ɓe mbi ma dewgal itte. Ɓayde kay kanko o yiɗa oɗo suka debbo mo trompe ɗum kadi ko penoowo, yo dewgal itte. Anni ɓe heen seeɗa noon ko debbo wi dewgal ittetaake hannde, dewgal ittetaake janngo, ngam kañum ene yiɗi joom galle mum, banndiraaɓe. Te joom galle yiɗaama ko baɗɗo mo abadon e nana wonde e rewɓe mum ɗiɗo, o e nana laamorgo leydi, o e nana ɗon e Mbuur. Te kanko mo jooɗi o jibdinaani e gorko kadi haydara mo perdataama. Yumma ko wi so dewgal ittaaka harminiima, baaba ko wi so dewgal ittaaka harminiima. O wi kanko so yiɗi ɓe karmina mo, mo yiɗi oɗo gorko. Yummum suka gorko o wi ɓayde suka gorko felliti waɗde ɗeɗo geɗe. Baamum suka gorko wi ɓayde suka gorko felliti waɗde ɗeɗo geɗe. Kamɓe ɓe karmini oɗo ɓiɗɗo, ɓe lomtini ɗum yolde Allah, banndiraaɓe. Jooni noon ngaanumma mum ko ni tigi wayi. Mbele yummiraaɓe ne poti harminde ɓiyumen sababu nde e ngal ɗo geɗal? Yummiraaɓe suka gorko o. Mbele kadi oɗo suka debbo de, omo foti waɗeede ko waɗa ko? Yumma ko daro, jinngana, ɓernde mum metti heen, baamma ko ɓernde mum metti heen. Haa jaran ɗumen wiide yo dewgal itto, wiye dewgal iwata, te omo yiɗi gorko. Te gorko mo yiɗi o kadi natti yiɗde mo, resi rewɓe ɗiɗi. Banndiraaɓe, mo namde mo wonde ngaanumma no lombi hakkunde gorko o kadi e neene makko e baam makko, banndiraaɓe. Yumma makko e baam makko kañum en ñamminta mo, njarnata mo, jogii kala kala makko. Te kadi o itti hakkille makko o ɗacci oɗo suka gorko, te suka gorko ko desɗo rewɓe ɗiɗo, banndiraaɓe, ɗacci mo ɗon. Omo namdi mbele ko kanko woni mo alaa fayida, kanko debbo o. Walla alaa ko gorko jiɗaaɗo mo anndaa ko firti yiɗde o woni mo alaa fayida. Banndiraaɓe, omo namdi ɓe piindi winndere ganndal, amo namdi renndo ngo e sawtowol Mariam Ly, holno coodniran toon mo conndi ndi e ceŋle ɗe haa ɗigga tigi rigi. Banndiraaɓe, nganndi noon mo holno fotata waɗde. Omon woni hakkunde ɗo, to doge waɗi, to faye alaa. Kettuki malaaki jam e sawtowol Mariam Ly, debbo mo Ndulumaaji Funeeɓe.